xiremal bandira musibité de bi tanko be halima dakka fm chapande jenene to ber jene 94.9 mi ngart yu menen do yoxumon yoxumene witen jol jol ne ngor helal kal aljuma 20h a 21h waktu di noga sa waktu di noka se go taw ko ngun do fo do inter medine gunas tongo anu non do hodi koy jere wodan jere ko ki jurbe serami durte be jabotte be en feñana ntoyeden en jetti mo ganda kany woni kon fa yakon hala lato yemere lato en julel nena la banko tiddo goddo winder bunar winder mo timmala la woni mo woni muhammadur rasulullah sallallahu alaihi wasallam tiagal ne jiddi na alla julde na annabi eden yaa jinabi ne wono jinar ko khayri do ko bayri ne ala fu buran um jinar um tiagal um jitti sere meren khalifa meren dine kame adakala en jitti mo ngarda sen xelo dakka fm wala sen plané xale wala xamur ja xet pamane xala jum ne welto en ñago jum rat subhanahu wa ta'ala jeme kisal woni mako wala on mo ngarda sen xelo dakka fm wala sen plané xale wala xamur ja xet pamane xala ben jum ina fas fas en ñago jum rat subhanahu wa ta'ala jidi fufu on di artidi de mako lengol de wono yibbe be mi ci xatabilti de be añ be mi ci xata ila tek welti nata be xdama be kono gagne roki tagi sabum sabu ci xaw woni welta mudum moji ya rasulallah doyesu micro ko musir mon xamur ja xetto pamato kar la galen tawitun da kha musa ba wala biena tengade pular tukle lab juri nyamdo le mobe eren na ngou yadu le oro emission mo ganda xore mado ko modo basir ban wala biena bunki yata jum tawaka konk jodi jungam ma nyamdo hande non invité meden ko ibrahima kebe tonto rtf radio tele football international taw to ber meden hande ko fati journée mondiale de la presse suno atako annabi muhammadu non nako adi fof e ndokada kongolo mo ganada hore mako modo basir bano waro sanmidi hitenko bi dakka fm 94.9 o akadi sanmidi ha tenki be mo ganada hore mako hetto bi yakko meden jol jole dogoro dokal aljuma 20h 21h waktu noga sa waktu ji noga se go tengure ngi dum no jam hiri modo basir bano parce que ka dogdo parce que 30 jours 30 jours balle chapan tati sabu aljuma ben do hebani arde aljuma do wonon tawi enen be jigino ngantu sedda kono non no wietni wonki yata jomun tawaka hande kadi en garti jokkude e den don meden yewtere wietende jol jol tawi kadi do dum nam ko hamadou dia hetta pama si kala no den yettamo no feewi sabu dum kado kor kan way wulde ni imadi gila manda ara haga jaajabe hewbe so jeri ndiyam tan keewi ko wiide potane kam gabal ngel mi lelo don sedda kono kanko waddato mo tama ko araga vraiment ko yittude mo no fiwi no fiwi ala no batten non so wona min wiyantu no min goor wiide ni ndokke min neppi modon tan min ndokko joni ko welaton sawre wiide de jomiraa merci beaucoup ajaram no fiwi modo basiru ban no min mi wona bernaji wona ciosan min wona muslimat galber wona kadi odo ba ousmane bayre c'est ça mi wona ben dona min ko mi ngari mo ko mi jambar quoi dum non en jitti min jaribe mi ganda hor mako tawate be ner reseaux sociaux wayno whatsapp wayno facebook surtout pas menen facebook manda tv senegal djabel ba on ratata emission djabel djulde ba djabel ba interne en même temps que djulde ba assalam mohammed ibn ibrahim ba mamadou samba dia depuis france dia toto medina sande adja amadou rama voilà ko bedo actuellement to den don wonande wadbe commentaire dibe parce que so woni haysa ndaray page so tay awadani aimer page wala awadani commentaire indi ma wata yaltude n'est ce pas en bataide ñuje koor ji di njalta ontuma badon aimer normal badon commentaire badon partager en même temps émission wawa yajju handi ni heddi be mbawa hebde en information handi ni han non ko do men no birbe nanne ko ibrahima kebe tonto rtf en gandi ko ngari mo n'est pas ko wala je fulbete international voilà ko ngari mo borom jol jol borom revue de presse so tawi mo hebani do quelques minutes inshallah rabbi mbawen jokandirde mako artenen cede et journée mondiale de la presse ndeban no wana le 3 le 3 mai n'est pas ñalal moningo janiyanko ayyo tati lewrume voilà kon no mbirsi kitan janiyanko be beltaki de parce que godo kam so yaltide tiset bodé yaltide wondi ko janiyanko be ko mbada ko en hewi der winde e madame tortilaje kiwde la ilaha illallah la ilaha rakanno be kabru so watti batti bi ene nawe ene loroy ha vraiment ko chalel monalal dum non ibrahima kebe oy jamhiri jamhiri hamadou dia
dennagal hitten ko be dakay fe ma dennakal kadi wombe do medina gunas diwan medina gunas kala en kettima do sa calmina be kadi fof eh ko adi fof bandiraabe musibite do hitten ko be radio men radio Dakar FM on calminaama on juraama kadi ko weltare no feewi no feewi no feewi pour la première fois kam bi de wada hen intervenir dum non ko yettede dum Allah Daka kam so hala mata eden gandi ko wuro diine kadi ko lewru korka peut-être hawri inshallah dum non ko weltare no feewi no feewi no feewi so tawi ko gorga talmin dema an Hamadou Dia ka sehilam no feewi no feewi eden taldo ko heewi ko wala radio talmina li non fodorto mi dum koy khalif men woni ceno Amadou Tidiane Ba mo ganduda en philosophie be jabi mojjere ene feñe e yeso christianisme ben jabi modjere ene feñe yeso jifuji di e koy mumen jabi modjere ene feñe yeso mi halani ma hal dini donc hay so tawino kanko ola no khalif men ko neddo modjo deja yeso ngotal holliri dum ko Allah wadi dum donc vraiment eden nyaagono mo Allah nde Allah jumnata balle mako no feewi vraiment rokka mo cellal parce que kanko ko missionnaire mission mawdo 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 o jodi hande donc eden nyaagono mo Allah ko na dum ko mi salmini aussi doyen Abou Ndiaye mo ganduda enen golloto kadi golle moddi golle badde fayda tigi nendo aussi vraiment jogi do engagement no feewi e golle de tigi dum non en calmini dendangal hettiyankobe vraiment radio men radio Dakar FM tigi dina technicien tan ha e journaliste wonbe don be fof so mi limti mi juuma onon fof on salminama on juuram kadi on beltanam konon tigi min calmti min jurima Ibrahima Kebe depuis mbaden afis kolliden bandirabe hande kodo benen ko Ibrahima Kebe wonata yimbe kala ne keppani emission parce que ben bi ko hore haloro jogori arde sabu arde way halde do 3 heures tard way hardo 4 heures tard hande non jiden nayerade Ibrahima Kebe parce que yimbe fulbe kala teski darne man hanirti ni machallah vraiment ko darne tine der da tonto RTF radio telefobe international hande non jiden nayerade en gandi le 3 mai n'est-ce pas kanyum wonno journée mondiale de la presse ñalawma mon gol ko faati e jani yankagal n'est-ce pas kono non ene taska jani yankobe on do ñalawbe jalti kono non no jiride meni nandani e weltibe parce que jaltide e wuteji bodeji yaltibe leppi bodeji ben don mi sikkan so tay en belti holno jirda hande gonka jani yankobe hande e der leedi meden Senegal to bangal wilitare bon arandi jani yankagal ko metta no docteur no nedde jettir se wi'e min jinni wonde ko docteur ni odo wi'e jinni wonde ko militaire goor fof ene jogi metcal ngal ganduda dum subi Allah wadi non neddo aussi jibine do foli jibine do janga ruto wi'e min jinni wonde ko jandiyanke donc ko metcal odo nyaroma a hali dum joni woni 3 mai ko histoire parce que ko journée mondiale de la liberté de la presse mo ganduda assemblée générale des nations unies gile 1993 rokiri dum ko tiagal non de wada adopté e 26e session mo conférence générale de l'UNESCO woni 1991 gile den nyaagano mais 93 nyalawmo o hankadi tiaga ondi fandare nyalawmo o ko holdum avant tout d'abord ko siftinde lamugo jom radioji di tout darnde jandiyanke o mais aussi de siftina jandiyan ko be ngandanda hore ma lorama gilay warabe e ko waynon e ko waynon donc ene heewi fandare nde ene heewi sen garti non jandiyan ko be leedi Senegal sada yilo tampudo sa hawre jandiyan ko be leedi Senegal jitt sada yilo non e der mabbe burbe tampude be jettata ko be hutor tobe dende de ngona wolof e français be kam fof den jettata so mi enni dum pullo ko hen serer ko hen jola ko hen soninke ko hen balante ko hen woni be ngandanda hore ma tan kutorto ko dende de ngona wolof wala français ben ngoni jani yankobe hande burbe tampude leedi Senegal donc hande sayi odo journée ari ena fonno wonde weltare pour jani yankobe mais finalement wonti ko be kambate ke bodey cela veut dire que sayi te won ko may parce que ko woni dum déclencher fof fof à 99% ko événement mars odo binnul parce que journaliste holko woni définition mom déjà holko fifti ko bobo tan informé yewo information no rokira gasi jatan ni ko yimbe ne jewo yaade miti à 14h journaliste sa nani dum woni mo ngandanda a yaha ko bitto ya ngadda ta addi ko kira information mo ngandanda non ko gonga
caggal min jogira ko tubaako wiyete éthique et déontologie caggal tan arani tubako ne keewi peeje woni mbima rew école de formation sa rewi don wadni wattini seggu information wonni mais jaggu dal kala jahowo ene addoya information moƴƴo laabdo soit ko bindowo ɗum soit koye internet o waɗa ɗum soit koye radio walla koye presse écrite kala ko wawi wonde omo waɗa informé yimɓe ɓe ko journaliste noon tubako ɓe jinnirtama heddi noon ko enen peut être no mbaɗirten ɗum ni e leydi men et tout donc pour mi arta e question o ko mars o ɗo ɓennuɗum hakkunde Ousmane Sonko e laamu leydi Sénégal hakkunde Ousmane Sonko e Adi Sarr probléme waɗi yimɓe ɓe peut être jandiyankoɓe kañumen goto fo haalali yende mum par ce que hayso wona jandiyankagal constitution leydi Sénégal dosgal leydi men wi ko chacun a le droit de dire ce qu'il pense ɗum mbiɗi sikki hay LFCI ene andi ɗum dosgal leydi men wi goto e men foof ene jogui droit haalde yiyande mum e leydi ndi e caggal leydi ɓe mbima goto e men foof kadi ene jogui droit haalde mette mum walla hollirde mette mum par holɗum par windude sa wawa windude ɓe mbima ya haal sa wawa haalde ɓe mbima ya windu sa wawa windude ɓe mbima ya seppu ko droit ya seppu woni mars woni ko nanda ɗo ne wiya mars pacifique yo mbattal mars ko droit joni noon so tawi jandiyanke o min Ibrahima keɓe komi jandiyanke an Hamadou Dia ka jandiyanke probléme waɗi sa haali hen yiyandema wonta radio ma ara waɗe attaqué tuppe sa haali hen yiyandema mbaɗiɗa menace de mort sa haali hen yindema ƴetteɗa hande wonde jandiyanke Afrique fo no fotiri Sénégal ene jeeya e Mali e zone uji ɓurde wadde risque hande wonde jandiyanke aɗen pourquoi hande Sénégal sa manti laamu ngu e réalisation ji mum wiye ko parti au pouvoir koko yomma a jaaɓi so tawi a manti laamu ngu e réalisation ji mum e moƴƴere nde waɗi nde wiye ka jahoriɗo e mabɓe ɓen document auto walla 4-4 walla passeport diplomatique sa manti opposition o e ko waɗi ko walla mbaɗa qualité ji soit wona Sonko walla wona Idrissa Seck kala mo wawi wonde tan opposition ji opposant ji ɗi kala mo mantuɗa hen wiye ka baɗɗo contre parti au pouvoir enen hande o Sénégal won zone uji ɗi ganduɗa memetake sa wi sereer sa wi pullo kala mo menda leñol mum ara ene mbawi hubbude radio ma a jaaɓi galleji diine ɗi foof no fotiri ala ko kalta hen a deƴat tan tigi mais est ce que ko noon journalisme foti yaarude walla enen ken ley sen leydi d' exception ane hawni makka makka mbimi makka so erreur waɗi makka ne winde e télé walla windeta he windete Sénégal won zone uji ɗi ganduɗa so erreur waɗi ɗon hay goto suusa haalde a jaaɓi walla a jaaɓani way ne woɗi mais c' est un problème donc ko ɗum woni probléme maji ɗi ganduɗa jandiyankoɓe ene goytu ɗum ko heddi ko woni nadde e radio ji ɗi woni ko code de la presse wi ko tout récemment hol condition journaliste o foti wonde holko foti yoɓede hol kañum ne holno waɗata ha wiye ko journaliste soit ndewa école de formation walla jogoɗa licence walla tel tel e université ɗi walla mbaɗa 10 ans d' expérience ene juuti so tawi ko site uji ɗi ma wat 10 ans mo wite directeur o waɗa 10 ans mo ganduɗa ko directeur en chef o waɗa 7 ans d' expérience ene juuti tan donc gonka mum mais jandiyanke o hol considération foti jogade holno foti waade holno foti jagguirede ko wayno ɗum ɗon foof noon hayde rentani ɗum metti jandiyankoɓe jandiyanke ala protection a wonat e radio aɗa haala ko weeli aɗa haala gonga yimɓe fof no mbiya wallahi ka jambaro ka jontaɓe un jour daña probléme yimɓe ɓeko mbiya fo bonɗonedi ay wago pula haalde ko fo kanko haala ɗum mi andino o ñalawma are makko joom radio ngo rutto wima wona a haadani ɗo kardu mami yamiri wima heddo bone ma anta jaada e bone ma quoi na gonda e bone ma so radio rimima hettiyankoɓe ma mbima no moƴƴi e ma ka ɓurtuɗo a haɗani no poɗɗa haadde finalement holko keddoteɗa famille ma e hoore ma donc ɗum waɗi journaliste uji mbaɗaka protégé no hannirta ni donc ɗum ene jeeya e mette ɗe ganduɗa waɗi déclenché hande yimɓe ɓe foof jalti condition ji muusi neɗɗo wona e réduction ala salaire walla wona e radio ji ɗi ganduɗa wona radio communautaire bon comme radio ji men ɗi ngala doole jeeya radio ji mawɗi mawɗi ɗi mi wiide afait radio ji ganduɗa sponsoring mumen tan ene wawi yobde journaliste uji 1 an tawa joomum men ngala hay salaire 20000 donc wayno radio amen walla radio moon walla radio goɗɗo ko radio ji communautaire ngala doole mais won radio ji hande no wite to pama ene jogui doole mais ala motivation kadi parfois jiya réduction ji ɗi waɗa des chantage par exemple min woni directeur en chef walla min woni directeur général jiya debbo jontaɗo ara mbiya i an kam to jeeyɗa sa arani mbaɗenni mbattenni mi ƴettatama ayi walla min komi Ibrahima keɓe komi Sehil Ablaye Ali Diallo mi wiya Ablaye mi wiya debbo an mbiɗa wawi nawdema to Ablaye mi walluma e liggey ar mbaɗen ni mbatten ni donc ne heewi probléme aji gondi hen walla pinaa ñalawma goto
on est bismillah wa alaykum salam dara ya mi riwima problème ma di en kewi en fait donc comme fof ene dia e ko di déclencher odo marche het papa ma tigi tigi ibrahima kebe mi siftin de bandirabe be ketto dakar fm 94.9 chapane jenen de tober jenay te ko rek yottir mabbe jël jonne de ngi hedar kal aljuma 20 ha 21h waxtu ñu ngas waxtu ñu ngas gondi musulma be xamour ja xet papa yi bin tab ene yaadu hena modo basir ban han non wonno ko do menen ko ibrahima kebe ton radio téléphone be international ibrahima kebe brisigi bandirabe pudim famde mais e der dum don eden gandi reportage di reporter ji wombe der diwnuji be kambe be kedan hen tiagal en be jalti kambe be kuliti metti mabbe to bangal no be jogira e der diwnuji di ni en wayno be ndokaka fodde mabbe no hadit ni wonande patrouille presse di hono jirda dum don samaru ja rawandu so ngatani ngurani lati mum yabbe arani min holko ni problème am e radio ko problème goto ngañen mi nande kala sibi Allah en elado mum on kaadon haala yo hobbe woni mi yobaka min mi wallaka min kay ngodo radio mi boyi do mi wada na kay dar e ban wuttu wala normalement en tout cas jidago yimbe radio lenen ngol wallani amen minen kay dile min mbede radio yi min balla minen kay ko min reporter uji min badana kay dar me kalen gong neddo ko intérêt Allah e hoore mum rewraka mere mere cer so bal jannaaji makko de jangi makko Allah wadino ko dekkere wi désormais djulbe waaso djulde jahannama fay den ganda hewbe ngati ngati djulde hoore ni wala sa yi yimbe ne ndewa Allah kul Allah tan wala njaafori nadde aljam donc neddo sa ne rewi hunde yo taw ene jogani ma intérêt donc min je ne sais pas concevoir min comme reporter exemple ngon mi ko fouta wala ngon mi ko djolof wala ngon mi ko dakar wala ngon mi ko touba mais min j'ai tous les problèmes je radio mo ngon mi o min kaldani hay dara c'est dire neddo sa de liggodo e neddo a halda te base yi badi clair min woni le directeur des programmes radio fulbi mo woni ton directeur en chef neddo arab la wada engagé wi ma a min ngon mi nandaki hay dara liggonto ngol lañu lam exemple ya ha nder jodo ha mo yewi a min non vraiment min non go liggontom kono non mi yinno don hay soko pass est ce fami te kangum de arrangement wi on kaldani salaire ko wadi graw kalantuma way joni non ya ha bo yewi ma he min kay vraiment dum gumoto to no wodi jon non biya dum a en kaldan dum do binda garda do ko gratuitement ko engagement jogida kono mami ya directeur général wala conseil d'administration mi nyagonoma sa indi bende ala problème hayde ko mo wi non tolni ma hado jon amin bay tutu demo ta jom ya ha bo hitti en ko matte ni demo ka jambaro a fusi emission wala an kay reportage ma sa nata min ke ta ko radio ko tan dia no jon non il faut mi jewone salaire hanke da futti ma yitare hore ma da futti ma yitare hore ma ceno aran di radio ni hewi bayre ha may ara de radio mi hala ma histoire goto jelni mi medi inviter le wuro woto mi da haltu do wer ko no wasuni ngari mo wuro ngol wuro ngol ko ta cha mayo ay gure mo ritan de dane mayo de ngari mi njimi choyni mi yimbe be ndimi en ko ko kewi do be ndibi ibrahima kebe radi fu ari do hande te mbi do mi la ko suwi lam e kap ndimi non mi dañi gatti hande donc radio ko bayre woni hen sa rena ki tan cikita ko won ko gonda an taw an yettaaji ni non ko fulbe mbay non fulbe teddina nalam ko mumen tan fulbe mbay non ndokete valeur fulbe so ndi cerno mumen teddina dum jaande en ki pulla tan ni so do wuro fo do ko rewi mum mais dum don il faut ngartira hagile ma ganda ka neddo mo lenen ma teddi teddi kambe mbay teddi dem jollo neddo arwi yo yobe parfois biya a min nami ala yobde ma wako kadi plus grave so wuppi bonna inde radio ma ngodo radio yobata ngodo radio ko ni mbay ko exploitation mbalat wonta hala finalement natar jarra hay dara min le problème qui se pose hande enen problème aji men fo enen mbare ni koy men min dal so mbi liggo do ma mbien mam ko musiddo jafoda ni 10000 francs de serway tam yob département liggo den o wi ma mbi de wawi bismillah mbada engage so wawa jaha ni wala guddum fadene ngala hen tigi boni ko jeune radio ngo wi ma liggo mam yobe yobani ma kono ne ngarataane mbi ta ko lingalam liggonto mi wala ko engagement jinni wala parfois mbada ko ibrahima kebini ya hal radio tan yimmi ni mbiyata jonta wala ka correspondant premièrement a liguri mo non deux années a yobat an hor hal deju tan foti halde ko wannobe engagement jobaka be
todi halde ko yaano be mbi yon jobe ndoba probleme ko dum kala nato way metchal ya yobe normal dum woni hala ka halde neddo ko laa me ala arande ala min ala probleme min se mangas pour li garni ya ala be yimbe batti bi dum o saway an fusi radio fulbe de wala an fusi radio dakar ngatal fi min kedaaji mo ngatal fi do becc directeur abou ndjay bi abou min sa yobani min non vraiment mi wopana en tout cas là donc hadi men waddi hunde mais kalden gonga problème dum e base du nan ñun ci dédo chadel hepp fa ko men kaaje ma ta gila kecc.